Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli Sy Abou ɗum, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. En ngartii haa hannde jokkude ɗo walla jokkitde deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Nguurndam Nulaaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nde Ceerno Harouna Sy. Tawi jooni ngonɗen ɗo ko timmoode. Ngaren e sifaaji Nulaaɗo Allah Muhammad, mo jam e kisal ngoni e mum. Muhammad ko daneejo jilluɗo mboɗeeri, mbiyen naawo. Muhammad ko daro daro. Kono o ɓuri towrude ko e dadorde he fayi dow. Hay so jonnde tiimtat ɓe o jooɗodii ɓe fof. Ko portiiɗo loy, o wonaa molfo, o wonaa perlo, o wonaa naɗɗo, o wonaa tunko. Mawɗo hoore, cukkuɗo sukundu hoore, ɓaleejo, jumtuɗo, ɗaɓɗo sukundu hoore. Daañaa yeesaandu, wujaandu. Kala ɗo woni, omo jogii ko ustata cegeneeji, ko yeesata, hayre finu, e lari e coccorgal. Omo yeesoroo yeeso e caggal fof. Corfi toowɗi, jaajɗo tiinde, laaɓɗo yeeso, jalbuɗo lahal yeeso. Ina saɗi nde neɗɗo ƴeewtindii mo. So huccitii e neɗɗo, heewi ko turaade sabu jalbugol yeeso makko ngo. Ɓuri ƴeewtindaade mo ko suhaaɓe, waaɓe heen no ɓiɓɓe Abbas, ɓiɓɓe Aliw. Ɓeen o ɓurnoo ɓadaade. Ko keewɗo ñammambo, tekkuɗo kooɓe, jaajɗo hakkillaaji, mawɗo noppi, belɗo noppi, ɓutto gite, jaajɗo ɓaleeri yitere, ɓamtiiɗo hinere, ɓattondirɗo gite, joom toni ɓutti ɓaleeji, joom ñiiƴe cewɗe carŋe, daneeje tal potondirɗe. Baɗɗo yalde dow, solaani ko noon fuɗɗiri, mbiyen sakkari Yalla. Ɗakkudi cewndi, ɓaleeri kurum, laaɓtuɗo ɗemngal, uurɗo henndu hunuko, jaajɗo hunuko. Omo moosa haa ñiiƴe makko 32 ɗe fof peeña. O heewaani jalde. So o waawnaama e jalde, ko becce ɗe ndiirata, ma mbiya ko ceŋondirɗe ñiiƴe ɗe, omo dammba jaleeɗe ɗe. Cukkuɗo waare, cewɗo geweneeji, pamaro yardaama. Juutɗo daande, naattuɗo hulquuma, kofiiɗo geenol, toowɗo balabe, goɗɗondirɗo balabe. To walaba makko nano, hakkunde mum e les geenol ngol ina waɗi batte no tampini yeru mbeɗu, ma fonno lelnde ɓoccoondu foondu ni. Ina winnda heen, tiindo to njiɗɗa fof, aan ka pooloowo. Leeɓi daɓɓi ina taari ɗum. Tekkuɗo seeɓnde junngo, naattuɗo foloŋaaji, juutɗo korlal junngo, melsitiiɗo raɗo e ɗaɗi. Juutɗo peɗeeli juuɗe, gulle ɗe ina mbaɗi dukke leeɓi. Jaajɗo newre, ɗaɗɗo newre. Jaajɗo becce, melsitiiɗo enɗi. Ɗo becce ɗo haa telli, ina waɗi leeɓre sewnde no diidol karamol ni. Moɓiiɗo reedu, pamaro wuddu. Jaajɗo koyngal, toowɗo ɓernde koyngal, juutɗo peɗeeli koyɗe. Toowɗo kolɓuli, pamaro tewu teppere. So omo yaha, o turoto, so jooɗiima, o hofoto. Ma mbiya ɓe o jooɗodii ɓe ko hoohooɓe e dow makko. Kala nodduɗo mo, o noototo ko mbiɗen ni. So omo yaha, ma mbiya o suutoto, omo yanta. Taƴiiɗo dardaro, o meeɗa tuutde, o meeɗa hoyɗitaade. Ɓowɗi e buubi meeɗa juraade e makko. O meeɗaa woytaade heege walla ɗomka walla nguleeki walla jaangol. O yiɗaa ñaamde geɗe ɗiɗi ceertuɗe laawol gootol. Kala ko o ñaami, ma o dolay ɗum nde o ñaama goɗɗum. Teewu e maaro, ko adii en ñaamde fof, o memtataa ɗum. O ɓurnoo yiɗde ko kosam. O wii kosam ina itta heege e ɗomka. So dañii kosam, omo yara, o wiya, yo Allah hesɗitanam ɗum ko fayi. So tawii ko wonaa kosam, o wiyata ko yo Allah rokkam ko ɓuri ɗum ko fayi. O meeɗaani fiyde debbo walla guurɗo e njiimaandi makko. O meeɗi fiyde gorko gooto loosol ñande wolde Hunayni. Oon yaɓɓuno mo. Ndeen weeti, o nuli oon. Oon ari ina huli yaaraw o mettinanaani ɗum. O rokki oon 80 mbaalu, o wiyi yo oon yaafo mo. Tawi ko teylaaki. Comci makko ko daɓɓi juuɗe, toŋɗi, omo fawatnoo e dow mumen njallaafa. Omo ɓirantunoo hoore makko ndammiri makko, omo ñoota paɗe e comci makko. Omo yaha jeere, o sooda ko yiɗi, o joganoo hoore makko. O meeɗaa weleede ko alɗuɓe ndimdata jiyaaɓe mumen no daabaaji ni. O wi, ɓee jiyaaɓe mon ko musidɓe mon ɓe Allah waɗi e njiimaandi mon, ñammineeɓe ko ñaamoton ko, koltineeɓe no koltirton ni. O meeɗaa reerɗude e jawkal aduna kal. O wi, Allah wii mi, so mbiɗa yiɗi, o wattana mi kaaƴe takko Makka ɗe kala kaŋŋe dimo. Mbii mi, aan joomam, rokkam haarde hannde ina heyɗe janngo. Ñande kaarmi, mi yettu ma, ñande keyɗum, mi ñaago ma. O wi, mbaami kono ɗanniyanke poftiiɗo e les lekki kii ni, ki ɓuuɓri mum dirtata tan, mi ummoo, mi ɓenna, mi wonta heen artude. So omo ñaama, o feccat reedu makko pecce tati. Heen feccere, o waɗa heen ñaamde nde ndiyam, tataɓere nde ɓolɗa, waɗa henndu meeru. O meeɗaa haarde, o meeɗaani yiɗde lelaade ɗo ɗaati. Ko njallaaba makko o wertannoo e leeso waɗiraango tati duɓɓe. O wi, Allah, yaa waram baasɗo, nguurtinaami e senngo waasɓe. Omo heewi yurmeende. Jiyaaɓe o dañnoo fof, o rimɗinii ɗumen. Hay kulle meeɗaa mo dogde. O wi, kanko Nulaaɗo mo jam e kisal ngoni e mum, neɗɗo gooto waɗiriino faɗo mum, yarni rawaandu, Allah naanniri mo ɗum aljanna. Hay jullaare nde o jooɗotonoo e mum ɗo jama Madiina ɗo, so omo waajo, woyi nde ittaa ɗoon waajorde maha. Wi, ko dagi fof ɓuri mettude Allah ko ceergal, kono Allah rokki debbo jojjannde ñaagaade daande mum so tawi gorko ŋakkini foddeeji mum. So neɗɗo tottii mo junngo, ina salmina mo, o sortataa junngo makko, so wonaa oon yiɗi sortude junngo mum. So neɗɗo ina ñuumanoo mo, o tukkat nofru makko e hunuko mum, so wonaa gasnu haalde, o turtotaako. O wi, kanko Nulaaɗo men mo jam e kisal ngoni e mum, neɗɗo waawaa wonde juulɗo tigi rigi tawa yiɗanaa banndum ko yiɗani hoore mum ko. So noddiranooma caggal, o yeeƴotaako, ko kanko fof huccitta e oon. So mo joofoo huunde, ko sammere junngo nde fof o fortata, wonaa peɗelel gootel. So omo haala ko kelme seeɗa o huurtorto ɗi firooji keewɗi, luggi, ceertuɗi. So waawnaama jallude tigi rigi, o suumat hunuko makko. Omo wondatnoo e suhaaɓe galle ɓe, omo janngina ɓe dogdu, omo yeena ɓe. Omo hecciɗi ɓernde. Omo woyatnoo so nani cukalel ina woya huccanaaka. Omo horsini baayeeji. Eɓe ndiirana mo kala ɗo ɓe cooynii mo. Ko muñannooɗo suddiiɓe makko e kirameeje mumen, kirameeje rewɓe. O wii martaba debbo ko wonde kiroowo. So kiram heewi e mum, ina natta anndude to waraango maayo tiindi. Annoore Allah nde, Muhammad ɓii Abdullah, nulaaɗo Allah o, ina ɓuri nulaaɓe Allah ɓe ko famɗi fof ko geɗe jeeɗiɗi. Goo, nulal makko ngal ko winndariyankeewal yimɓe e jinneeji. Ɗiɗi, aduna fof ina laaɓani leñol makko ko juma mumen. Tati, kanko yanaande mum addoto udditaade. Nayi, kanko tefanta winndere nde to Allah ñande darngal. Joyi, kulol añɓe e makko addanii mo poolgu tawi ɓe kaɓaani. Jeegom, konngi makko ko daɓɓi ɗi maanaaji luggi. Jeeɗiɗi, hay leñol gootol naatata aljanna so wonaa leñol makko naatdu. Muhammad, mo jam e kisal ngoni e mum, wii: "Mbiɗa yiɗi ɗe geɗe tati, kadi ɓurmi yiɗde heen geɗe tati. Mbiɗa yiɗi jankiniiɗo, haa teeŋti noon e galo jankiniiɗo. Mbiɗa yiɗi kaaraysire, haa teeŋti e miskiino kaaraysire. Mbiɗa yiɗi kulɗo Allah, haa teeŋti e suka kulɗo Allah. Mbiɗa añi geɗe tati, kono ɓurmi añde ko geɗe tati. Mbiɗa añi mawnikiniiɗo, haa teeŋti e baasɗo mawnikiniiɗo. Mbiɗa añi ɗawoowo, haa teeŋti e galo ɗawoowo. Mbiɗa añi caŋarteejo, haa teeŋti e mawɗo caŋarteejo." Muhammad, mo jam e kisal ngoni e mum, rimɗini ɓeeɗo. Barakatu Umm Ayman, Zaydi ɓii Haris, Usama ɓii Zaydi, Hawban e Sukran e Abu Rafi, Safina e Annas e Hawlatu e Abu Hafsa. Abu Muwayhiba e Fadula e Midam e Bilali ɓii Raba e Abu Duwayra, Yasar e Migrar e Abu Bakar. Muhammad, mo jam e kisal ngoni e mum, resiino ɓeeɗo. Khadijatu ɓii Khuwaylid, on ko Quraysinaajo. O resi Sawda ɓii Jamaati. O resiino Aysata ɓii Abu Bakri. O resiino Hafsa ɓii Umar. O resiino Ummu Salamata bani Mahzum. O resiino kadi ne Ummu Habiba ɓii Abu Sufyan. O resiino Safina, on ko Yahud. O resiino Mariyata, on ko Misirnaajo, on Copte. O resiino Zaynabu ɓii Kusayma, on jeyaa ko e Hilaliya Ummul Masakin en. O resiino kadi ne Zaynabu goɗɗo, Zaynabu ɓii Jahsi, on jeyaa ko e hinnde Huza en. O resiino Zuwayriya, on jeyaa ko e Mustalik en. O resiino Maymuna, on jeyaa ko e Hilaliya en. Inɗe makko limtantee ko 100, ko kanko Allah feññiniri huunde e mum. Nder makko ko Allah meho, boowal makko ko peewal mehal. Eɗen kesɗitina seedamfaagu men e fimde men ɗo joom men. Mbiyen, mbiɗa seedoo deweteeɗo alaa so wonaa Allah, mbiɗa seedoo Muhammad ko nulaaɗo Allah. Njoofniren ɗaɓɓaande hono duwaaw. Aan joomam, mboɗo ñaagoro ma ɗemngal maccungaagu, mboɗo ñaagoro ma ngootimfaagu ma e ɗemngal nulaaɓe ma suɓaaɓe, barke Allahu e Rahmaanu e Rahiimu, barke Maaliku e Quddus e Salaamu, barke Waduudu e Waahidu e Hakiimu, barke Huwa e Hayyu e Qayyuumu, barke Ahadu e Samadu e Sattaaru, barke Fattaahu e Razzaaku e Ladiifu, e barke innde ma heeriinde suuɗiinde. Aan joomi amen, sabu nulaaɓe ma laɓɓinaaɓe, sabu sahaabaaɓe suɓtaaɓe, sabu waliyaaɓe labaaɓe, barke Quraana ɓurnaaɗo hisna, barke sirruuji, barke sirruuji e sirruuji Quraana kormaaɗo, barke Faatiha e Falaki e Naasi, barke Ayatul Kursiyu e Yaasin e Ihlaas, barke tagooje keddiiɗe. Yaa ɓeydu yurmeende ma e Muhammad. Yaa ñiiɓnu yurmeende ma e Muhammad. Sewnde alliyankoore jalboore. Annoore yurmeende uddinde tagoore. Peññinɗo goonga, ñiiɓniri goonga. Annoore toɓoore, wuurnoore ganno tagooje. Maayo ngo ƴoogata e mum kala maaji. Annoore lewñunoore lewlewal. Annoore humtoore kala haajuuji. Joomam, yurmo kisna. Annoore ma waanjoore gannde. Annoore ma waanjoore ngaluuji. Annoore ma iwnde e ma faatude e ma. Annoore ma nde alaa goobu. Joomam, yurmo kisna mo. Kanko e ɓesngu makko e leñol makko. Yurmo mo fodde fonde e fodde makko e ma. Yurmo mo fodde fonde e yurmeende ma. Ɓeydu ñiiɓna yurmeende ma e tagooje fof. Njarna e Kawsara ɗomɗirnooɓe e yiɗde makko fof, gila e yimɓe e keddi duuɓi mumen. Gila e yimɓe e kaddi duuɓi mumen, wuurɓe heen e maayɓe mumen, gila e maleykaaji e tolnooji mumen, hay jinneeji e eddaaji mumen, gila e ñiibi e gabi e ko woni e dow mumen, haa e ñuuƴi e neeɓere e ko woni e les mumen, gila e ko yejjittaa e ko anndaaka to amen. Gila e ko yejjitaa e ko anndaaka to amen, to asamaanuuji e to leyɗeele e ko wonaa ɗumen, sabu makko joom amen. Yaa newnu nanondiral e leyɗeele e gure amen. Newna cellal ɓalli amen. Njaafoɗaa jinnaaɓe e seernaaɓe amen. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ɗo deftere nde gasi, nde ɗo deftere nguurndam Nulaaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Winndunoo ɗum no mbiɗen ni ko musidɗo men Ceerno Haaruna Sy to Ɓito. Tawi tarananoo ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye to cuuɗi men Horkojara. Allah jaaraama, on njaaraama.